yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to wiyete Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko altine balɗe nogas e tati lewru tataɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hande oɗo subaka to leydi Mali kono koɓe sappo e ɗiɗo accitama ɓe ko nangganoɓe to diwal Kayi ko e dow golle ɗe kono leydi ndi waɗi saabi accitugol mabɓe ko wona ɗum kaɓirɗe kewɗe e jawdi wujjanodi heɓtama e juuɗe jihadiste en 40 e mabɓe maayi e oɗo alhaali. Nigéria e dowlaji dettuɗi Amérique ɓuuri jokkodirde konuji leyɗele ɗiɗi ɗe ɓeydi sembinde golle mabɓe. Amérique walliriɓe e doronaji wiyeteɗi MQ9 Reaper e wiide kono Nigéria ɗi doronaji no hutore gam ƴewde hompitade alhaaliji kewɗi. To Zéro Kore sare mawɗe wonde worgo Guinée mette no wonda hoɗuɓe e nder ngal jiwal waɗi jonte no wullitade ko yowiti e ɓeydegol coggu facture aji courant ɗum wonaniɓe ganuma e saaha mo cogguli kewɗi ɓeydi e nder ndi leydi. tedduɓe mayen kumpitoɗo alhaali bisimilla moon. On calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to leydi biyetendi Mali puɗortoɗen ɗiɗo kabaruji kono leydi ɗi saabima accitugol kono koɓe sappo e ɗiɗo ɓe jihadiste en ɓe nanguno to diwal Kayi hirnangue Bamako lamorde nde ɗum waɗi ko e nder golle ɗe ɓe waɗanno ɗe ɓe noddiri dukku kollo ko ɗe golle waɗaɗe e nder yontere wotere usti nokkuji kewɗi ɗo jihadiste en daakino fodde 40 e ɓe jihadiyankoɓe maayi kono Mali heɓti kadi kaɓirɗe kewɗe e jawdi kewni ndi jihadiyankoɓe gujjuno e yimɓe civil en hoɗuɓe toon to Kayi e to Nioro keɗoɗen Ibrahima Niaw. kono Mali heɓti nokkuji kewɗe e nder diwan Kayi wonnode e juuɗe kuliyankoɓe ɓe ɗe golle kono ngu waɗi saabima woppitgol konunkoɓe sappo e ɗiɗo nangganoɓe ɗum woni jaltuɗi golle baɗaɗi inniradi dugu koloko e ɗemgal bambarare woni heɓtugol leydi ko ɗum woni ko konu leydi Mali holliti e ɓaynago yaltugo hanki timtol ngol holliti kadi nokkuji kewɗi bonnaɗi ɗo kuliyankoɓe molotono ina hen dakorɗe ɗiɗi mawɗi to Medina Kayi fodde 40 jihadiyankoɓe mbarama hen ina hen jeeya goto e hooreɓe jihadiyankoɓe ɓe kono leydi ndi kadi nangi kaɓirɗe dronaji e radioji ko ina ɓura 3 litre essence otoji 3 kadi keɓtama e wiide kono Mali ɓe sappo e ɗiɗo konunkoɓe woppitaɓe nawama e suudu safrirdu gam safara hade mumen nawede e ɓesguji mabɓe